الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة، ويكشف بها الغمة، ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hannde ñalawmaare alamisa, 23ɓre lewru Ramadana, hijira annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, diga Makka yahugo Madina, 1447, yaadoore be 12ɓre lewru March, lewru tataɓru miladiya, danyeego annabi Isa, 2026. En ɗon nder fassurgo deftere Allah teddunde. En ɗon haa ragare suurawol Baqara. En ummiran be nanta aayaare, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله. والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتين ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه كبيرا أو صغيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. Jawmiraawo wi, "Ya ayyuhalladhina amanu," ya onon mu'mini en, "iza tadayantum," to on kokkindiri nyamaande, "bidaynin," e nyamaande, "baynakum," hakkunde mooɗon, "ila ajalin," faaki e jisde, "musamman," innaande, "faktubuhu," windeende, "walyaktub baynakum katibun bil adli," bindo winda hakkunde mooɗon be goonga, "wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah," windooɗo to o sala windugo, o winda bana no Allah andini mo, "falyaktub," o winda, "walyumlil alladhi alayhi alhaqqu," alladhi on, alhaqqu, haqqe, alayhi, woni dow maako, "falyumlil," o innana mo, lahuɗo maako ɗo windoowo man, "falyumlil alladhi alayhi, walyattaqillaha," o hula Allah, "rabbahu," jawmiiko, "wala yabkhas," to o usta, "minhu," daga to nyamaande man, "shay'an," ko ɗume, "wala yabkhas minhu shay'a," wala yabkhas minhu shay'a, "fa in kana alladhi alayhi alhaqqu," fa in nde tawe alladhi on mo alhaqqu haqqe woni dow maako, o laatake safihan, o johaajo, aw da'ifan, ko o tampuɗo, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma o waawata ko waɗugo imla'u, waawata ko wi'ugo ɗum windana mo, "falyaktub waliyuhu bil adli," waliyuhu hettinowo shani maako, "falyaktub, falyumlil alayhi," kañum on waɗanta mo imla'u ɓe mbinda, mana kañum wolwata ɓe mbinda. "Falyaktub walyumlil alladhi alayhi alhaqqu walyattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'an wa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla falyumlil waliyuhu, wastashhidu," shahidine, "shahidayni," shaidu en ɗiɗi, "min rijalikum," ibgo e worɓe mooɗon. "Fa in lam yakuna rajulayni," to ɓe laataaki ɓe worɓe ɗiɗi, "fa rajulun," gorko gooto, "wa imra'atayni," be rewɓe ɗiɗi. "Fa rajulun mimman tardawna," ibgo e ɓen ɓe on yardata, "mina shuhada'i," ibgo e shaidu en. "Mimman tardawna mina shuhada'i, wa ashhidu idha tabaya'tum an tadilla ihdahuma," an no wi'ego ihdahuma gooto, tadilla o yejjita haa rewɓe man, "fatuzakkira ihdahuma al-ukhra," gooto siftirina gooto. "Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u," hamɓe shaidu en, to ɓe sala, to ɓe ƴownama, ɓe ngara ɓe shaida. "Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u, wala tas'amu," to sabte, "an taktubuhu," no on winda ɗum, "kabiran," ɗum mawɗum, "aw sagiran," ko ɗum pamarum fu, "ila ajalihi," faaki e jisde muɗum. "Wa ashhidu," shaidine bo, "iza tabayatum," to on ngaɗi cogguji hakkunde mooɗon. "Wala yudarra katibun wala shahidun," katibun bindo, wala shahidun, nonnon shaido fu, "wala yudarra," to o torra ha bindol maako, ko kuma ha shaidu maako. "Wala yudarra katibun wala shahidun, wala yudarra katibun wala shahid." Dhalikum aqsatu. Dhalikum, bolwa ɗum ɗo, aqsatu, ɗum ɓuri adilaaku, inda Allahi, haro Jawmiraawo, wa aqwamu, ɗum ɓuri ɓoyocaago, wa aqwamu lishahadati, ɗum ɓuri ɓoyocaago ha shaidaaku, wa adna, ɗum ɓuri ɓattugo, wa adna illa an takuna tijaratan tudirunaha baynakum. Wa adna, ɗum ɓuri ɓattugo, alla tartabu ɗon to on seka. Wa ashhidu, wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan, sey to ɗum laati ɗum coggu on, tudirunaha, ngum on tarata ɗum hakkunde mooɗon, on watta idara makum baynakum, hakkunde mooɗon. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha baynakum, falaysa alaykum junahun, gacce wala dow mooɗon, alla taktubuha, no to on binna ɗum. Wala yudarra katibun wala shahid. Wa ashhidu iza tabayatum. Wa ashhidu, shaidine, iza tabayatum, to on ngaɗi coggu hakkunde mooɗon. Wala yudarra katibun wala shahidun. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Wa in taf'alu, to bo on ngaɗi, mana on usti, ko on ngaɗi zamba ngoɗka feere ha shaida, fa innahu, kañum ɗo ɗum fusuqun, ɗum aybe mawɗum, bikum, be mooɗon. Fa innahu fusuqun, wattaqullaha, hule Allah, Wa yu'allimukumullahu, Joomiraawo ɗo anndina on, wallahu, Joomiraawo, alimun, o annduɗo, bi kulli shay'in, kala ko ɗume fuu. Ayare ɗo, hayre ɓuri jootugo haa deftere Allah fuu muɗum. Bano suurawol Baqara, ngol laati angol ɓuri juutugo haa deftere Alqur'aani. Nonnon ayatu dayni, ayare nde ɗo ɗo, kayre ɓuri juutugo. Kalimaaji maare ɓuri ɗuuɗugo, jumlaaji maare ɓuri ɗuuɗugo. Ayare ɗo nde wari, nde jippi ɓaawo ayaaje ɗe riba ɗe en jangi, en timmini keenya. Nden ayare man nde wari, nde tokki ayare sakkiti jippugo haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo on umri ɓe siga nde, ɓe siga ayare keenya ɗo haa hakkunde ayaaje caaliiɗe be ayare ɗo. Sanadi jippugo ayare ɗo, moodiɓɓe fuu fottini, ɓe mbi'i nde jippi haa yimɓe Madina dow coggu bi'eteeɗum salamu. Nder noone cogguuji, woodi coggu ɓe mbi'ata salam. A artan a jaɓa ceede, nden on ngaɗa jisde. To jisde man ciki, nden a hoo'a huunde man a wadda. Woɓɓe nder moodiɓɓe ɓe mbi'i aya ɗo nde tongaayi, ngam Jawmiraawo nde wari wollugo, o wi'i, "Iza tadayantum," to on ngaɗi nyamaale hakkunde mooɗon. To yiɗi nyamaande ayni maare, tadayantum haɗo, to yiɗi ɗum salamu man, to yiɗi ɗum salafu, to yiɗi ɗum qardu. Salamu be salafu ɗum pat ɗum noone cogguuji on. Qardu bo nyamaande ceede jaɓeteeɗe, ko urulla jaɓeteeka. To wala haɗo, to yimɓe efti ayare ɗo nde jippi dow salamu tan, to ko nyamaande ko irum ndeyere fu wari nasti. To bo a'a, en hoo'i konngol moodiɓɓe wi'a ayare man nde waɗi itlaqu, nde ɗo wolwana kala nyamaande fu muɗum, to kala nyamaande fu nasti, kiita muɗum nasti ha ayare ɗo. Hikima ko waddi ayare ɗo ha nokkure ɗo, Jawmiraawo ɗo wanna mumini en nizamul iktisadi no yahira. En bolwino seɗɗa ma ka nyalawmaaje caliɗe. Ayi Jawmiraawo arti o solni marɓe walla ɓe wala ha zakkaji be nanta sadakaji. Nden Jawmiraawo lori surungili marɓe bo ha nyamugo maɓɓe jawle ɓe ngala ha nanta kiitaji riba. Sey Jawmiraawo lori waddi kiita kaaɗo ɗo tataɓa. Kanka bo ka lora ka yusɓa nizamu al iktisadi no yahira. Ngam ta ɓe mbi'a ayi haala riba. Kanka nane ma a hagan ceede on ba en bolwata ka, en bolwi ka nyalawmaaje caliɗe. A haga ceede, to a hagi ceede, ceede man ɗo sey ɗe laata, ɗe ɗo rima. To ha kiitaji ayaji kenya wari haɗi ɗum. To yimɓe wi'a to jotta ka shikenan, nde ha riba haɗama kam, nyamaale bo haɗama. A'a. Jawmiraawo sey waddi, "Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin." A'a, nyamaale ka ɗe ngaɗay. Ko waɗi hikima waɗugo nyamaale man ɗo? Ngam kujeji ɗiɗi. Arande, ajalatul iktisadi waɗan ka dillugo. Ta yimɓe wi'a riba acci, acci hokkugo nyamaande, filuji pat yaha ɗagga. A'a, ɓe hokka nyamaande ngam deydey economic waɗa ka dillugo. Ajalatul iktisadi, mana goɗɗo feere, ko ɗuɗɗum nder yimɓe fuu, ɓe ɗo mari basira filu. Ɓe waawi sooda soora, amma ɓe wala ceede ɗe ɓe soodirta man. To ɓe jaɓa nyamaande, ɓe jokka filu maɓɓe, ba qissa Abdurrahman no Auf nde en bolwi. Ko kuma marɓe ceede ɗon, ɓe ɗo mari ceede, to yiɗi ɗum keɓe, to yiɗi ɗum tarifu, to yiɗi ɗum talidu, ɗum asli jawdi on, ko ndi ɓe faggiti, ko ndi ɓe roni, ɓe keɓi ndi, nda ndi ha juuɗe maɓɓe. Amma ɓe ngala bo hikima waylutugo ndi, ndi yaha. To nde ɓe wala hikima waylutugo ndi, ndi yaha, Jawmiraawo sey waɗini ɓe tashri'u, ɓe hokka ceede man nyamaande. To ɓe hokki ɗe nyamaande, ko jawdi man nyamaande, filoowo sey filira be maari, sey ɓe ɗo senda riba. Hanyum filoowo ɗo hoosa ngenaari muɗum je filu, hanko bo o ɗo hoosa riba maako je ceede maako. Aynan ajalatul iktisadi yahan. Kanjum waɗi moodiɓɓe sey wi to hikima mawnungo ayaare ɗo be juutugo maare. Nde laati kayre ɓuri juutugo, nden bo nde ɗo hawti kiita gootel, mana kiita gootum haala nyamaaleeji je cogguuji, kanjum ɗo ɗo holla solnugo ɓiɓɓe Aadama ɓe jokka filuuji be luuɓe, ta ɓe darna ɗe, ngam be maaji maslaha ko julɓe yahata. Jawmiraawo wi, "Ya ayyuha alladhina amanu iza tadayantum bidayni." Ya ayyuha alladhina amanu, ya onon mu'mini en. Iza tadayantum. Kalimawol tadayantum ngol wari dow mufa'ala. Fa'altum. Dayantum, fa'altum. Maana mufa'ala. Waane waɗa waane, waane bo waɗa waane. To haɗɗo ko waɗi Jawmiraawo wolwiri dow tadayantum, wolwani je kalimawol je eftata ɓe ɓe ɗiɗo fu. Warɗo ƴami nyamaande hokkaande be hokkuɗo nyamaande, ɓe pat ɓe hawti haɗɗo. Kanjum waɗi Jawmiraawo sey wi, "Iza tadayantum." To on kokkindiri nyamaande, o wari ɗaɓɓiti, o wi, "Hokkam nyamaande." O bo wi, "Mi hokki ma." To ayi ɓe ɗiɗi fu ɓe nasti ha kalimawol iza tadayantum ɗo. To haa ɓe ɗiɗi fu ɓe nasti, ɗume on waddi hikima jumla tokkoha bo, iza tadayantum bidayni. On ngaɗi nyamaande be nyamaande. To sey ɓe mbi kalimol bidaynin haɗɗo wari je tawkiidi, sembiɗingo. Fii man on, bana no wolwowo wolwirta, o wi'a mo, "Mi laari ma be gite am," ko kuma, "Mi laari huunde ɗo be gite am." To a wi, "Mi laari be gite am," laarugo e be ɗume ɓe laarirta? Ay be gite ɓe laarata. To e ko ɓeddi be gite am ɗo? Ay ɗum tawkiidi on, sembiɗingo haala man. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Iza tadayantum bidayni." Bidayni ɗo, sembiɗingo. To haɗɗo, ay kalimol iza fuɗɗiri. Ila ajalin musamman. Faaki e sarti innaaɗo. Sarti innaaɗo haɗɗo, moodiɓɓe wi nyamaande to nde waɗete, ba Jawmiraawo wolwiri, "Iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman." Sey sarti man, sey nyamaande may nde laata nde waɗaama haa sarti innaaɗo. Sarti innaaɗo. To en hoosi asli, bana Ibnu Abbas wi, ayra ɗo nde jippi haa dow kiita salam on yimɓe Madina. Sey en laara non salam waɗirta. Salam, a wi'an, a waran a tawa soorowo huunde. Misaalu jotta bo, bana soorowo moota. Sey a wi'a mo, a yiɗi moota irin kazawa, ƴeeraanga hitaande kazaare, haa leddi kaza, nga laata nga ɗo mari tindinooje kaza. A yecca mo irin nga a yiɗi, on ngaɗa coggu on timmina. To on ngaɗi coggu on timmini, sey a itta ceede a hokka mo ceede maaga. To a hokki mo ceede maaga, a yi a waɗani mo salam, maana sallamta mabi'a, maana a sallamta samana. A hoosi ceede a hokki mo. To sey on ngaɗa sarti ndey moota man wartata, a yi wakkatiyel kazayel. Kanjum moota man wartata. Kanjum on ila ajalin musamman, faaki e sarti innaaɗo. To en wi sarti innaaɗo, ay kanjum on hollata en haɗɗo salam naane ma waɗataake sey be sarti innaaɗo. To nonnon haɗɗo, to nyamaande fuu eftaama haa dow ayaare ɗo ba Jawmiraawo wolwiri, iza tadayantum bidaynin, nyamaande to nde waɗeteende haa tashri'u, doole nde mara sarti innaaɗo. Ajalin musamman, ajal kanjum on jisde anndaande. Jisde anndaande en fassiri ka, iza balagna ajalahunna. En fassiri haala sarti, diga wakkati kanjum on sartiyel anndaangel je ardintaake, sabbitintaake. Bi ma'ana, to haa on waɗi sarti kaza ni, to a ɗaɓɓititaako haaje maaɗa, ko a ɗaɓɓititaako haa ceede maaɗa, ga en sarti man. Nden hanko bo mo sarti woni haa muɗum, hanko bo o sabbitintaako ɓaawo o wi'a sey sarti ɗo. Kanjum waɗi Jawmiraawo waɗi ajal. Waawan wi'ugo waktu, amma sey wi ajal, ngam annda wakkatiyel on kertaangel. Musamman bo ajal sey laata innaaɗum. To nyamaande nde waɗeteende, sey laata nyamaande man nde waɗaama haa wakkatiyel bo innaangel, ko sarti innaaɗo. Ko waɗi ɓe mbi musamman haɗɗo? Musamman ngam laata jaɓuɗo nyamaande o ɗo anndi nyalawmaare kaza o wartirta. Jaɓaaɗo nyamaande haa muɗum, kanyum bo ɗo anndi huunde muɗum wartan nyalawmaare kaza. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi ajalin musamman, sarti innaaɗo dow sembiɗinki. Ya ayyuha allazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman. Jawmiraawo wi faktubuhu, winde ɗum. Faktubuhu haɗɗo. Hu, lameri hotanan dow huunde waɗaande nyamaande haa dow muɗum. Kanjum waɗi to ɗum ceede man, to bo ɗum coggu, coggu warango be nyamaare ndu winde. Faktubuhu haɗɗo dow umrore on. Moodiɓɓe ɓe njehi ɓe mbi, kadi jotta kam to ni nyamaande nde waɗeteende, ko coggu je salam, ko salaf ɓe mbiɗo, kanjum ɗo ɗum waɗete ɗum. Doole ɗum winde na? Moodiɓɓe sey waɗi konnguli ɗiɗi. Moodiɓɓe feere wi waajibi ɗum winde. Irum Nakha'i, irum Ada ibnu Abi Rabahin en, irum Sha'biyu, irum Abi Sa'id al-Khudri en, irum Rabi'ata en, irum ko nandi be maɓɓe, hamɓe ɓe fuu maɓɓe nder udama'u moodiɓɓe artuɓe, hamɓe ɓe pat ɓe fottini dow to ni nyamaande nde waɗeteende, doole nde waɗe, nde winde haa sarti anna innaaɗo. Windugo ɗo bo ɗum waajibi on haa maɓɓe. Amma mutaakhirina, irum Imam Malik, Abu Hanifata, Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbalin, kamɓe ɓe yahi dow ɗum windata, mana windugo ɗo na dow waajibi ba, ɗum yiɗaama yiɗeeki on. Ayi Jawmiraawo wi, "Faktubuhu", winde. Ayi ɗum siinga umroore on. To kanjum waɗi woɓɓe moodiɓɓe sey fasiri waajibi windugo man. Woɓɓe moodiɓɓe bo ɓe mbi, "A'a, kanjum ɗo ɗum yiɗaama yiɗeego on." To en mbi waajibi, doole kala coggu fuu, to ni coggu nyamaande on, ko kuma nyamaande man be hoore maare, windugo maare laati ɗum waajibi, to windaayi ni waɗi aybe. To bo en wi ɗum istihbabu, yiɗeeki on, to ɗon bo haandi ɗum winda dow man on masaba meɗen Maliki yahi. Na kala ko ɗume bu mari haaje windeego ba haa ɗo. Woɓɓe moodiɓɓe sey ɓe mbi, ayaare ɗo nde waddi noono on nder filuuji. Lallay naane ɗum ɗo waɗe, amma ɗum ɓuri yaadugo haa zamanuuru meɗen ɗo. Kanjum on tawsiqul uhudi wal uqudi. Record, windugo ko ɗume, deydey cogguuji gaɗeteeɗi, be ceede hageteeɗe, be huunde wurtinaande, be nastugo fuu laata dow bindol ɗum woni. Ɗum ɓuri yaadugo be zamanuuru meɗen ɗo. Kanjum waɗi nokkuuje feere to a yahi a soodan ko huunde, to a soodi sey to ɓe kokki ma receipt. Receipt ɗo ɗon ɗume? Ɗum tawsiqul uqudi on dow coggu man. En tammi en yahan ka hara kadi ayare man to. Wa shizu ila tabayatu. To ɗo Jawmiraawo wi faktubuhu, kanjum woɓɓe wi dow waajibi, woɓɓe bo wi dow yiɗeeki. Ya ayyuha alladhina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli. Jawmiraawo wi windoowo, o winda hakkunde mooɗon be goonga. Faktubuhu haɗɗo. Eftan onon jaɓuɗo nyamaande ko hokkuɗo nyamaande, on waawi bindol. To on waawi bindol, yiɗaama on ɗiɗo fuu on winda. An a winda, mi jaɓi nyamaande haa maaɗa kaza, yahugo sarti kaza, mi wartiran. Hanko o winda, waane jaɓi nyamaande haa am nyande kaza, o wartiran bo nyande kaza, ceede man bo kaza. On ɗiɗo fuu on winda to on waawi bindi. Faktubuhu, on ɗiɗo fuu on winda. Sey on ngaɗa tabadulu ko on windi man. An ko a windi a hokka mo, mo a jaɓi nyamaande haa muɗum. Hanko bo ko o windi o hokka maɗa. To kanjum waɗi a yi'i zamanu meɗen, to ɓe ngaɗi akdu tijara, to ɓe ngaɗi filu, ko ɓe waɗi huunde feere, sey ɓe siga babal saynin. An a wara a waɗa saynin, a yerdi ko woni haa ɗerewol ɗo fuu, hanko bo o lora o wara o waɗa saynin, o yerdi ko woni haa yende ɗo fuu. Kanjum on darata darnde faktubuhu man. To bo onon ɗiɗo man on waawata bindu, to bo gooto mooɗon waawi, to sey gooto man windana on ɗereeji ɗiɗi, o windana hoore maako, o windana bo mo o jaɓi haa muuɗum. To bo on ɗiɗo fuu on waawata, to ɗoɗɗon on kiita a jumla ɗo bo warata. Wal yaktub baynakum katibun bil adli. To ɗo sey on tefa windoowo mo warata winda hakkunde mooɗon. To haɗɗo ɓe mbi ko waɗi ayaare ɗo nde wolliri banni dow tafsilu, faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli, ɓe wi ko jaali ha maɓɓe hamɓe Arabɓe, ɓe waawata ko bindi. Mana aglabiya maɓɓe fuu ɓe ummadunko'en. Ɓe waawata bindol. Sey ɓe woni nder leddi Iraqi ha Ambar, jotta ɗum set on ha nder leddi Iraqi man, be nanta Hiyara. Babe ɗiɗi ɗo kamɓe on andi bindol, ngam kamɓe ɓe ɗo waɗi mutakama be nanta dawla Farisa. Mana ɓe ɗo hedda be dawla Farisa, ɓe andi bindol. Woɓɓe bo mbi a'a, andugo e bindol hoosama diga lunga Annabatiya ka en volwi Kenya. To sey laati windooɓe famɗi ha nder Arabɓe ha zamanu maɓɓe. Nde windooɓe famɗi, kanjum on ɓe mbi ɓe ngaɗa bindoowo winda ha hakkunde maɓɓe. To haɗɗo ha waɗugo bindoowo ɗo, ɓe mbi ha Arabɓe, hedde ko Islama wara windooɓe seɗɗa. Ɓe wi mo arti andugo bindol nder Qurayshu fuu ma, ɗum Harbu bnu Umayyata on. Maama Muawiya ko baaba Abu Sufyana. Abu Sufyana baaba maako on ardi bindol. Kanjum waɗi an ko Abu Sufyan o ɗon nder ɓe seɗɗa ko waawi bindi. Nden ɓiyiiko Muawiya bo waawi bindi. Haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallama waɗi mo hanko on winndoowo muɗum, maana secrétaire muɗum, maga takarda. Hanko on winndanta Annabiijo sallallahu alaihi wasallama wahyu nde o jaɓi Islaama yawmal fathi. To nde binndooɓe ɗo famɗi haa maɓɓe, ummadunkeeku on ɓuri lollugo haa maɓɓe. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Wal yaktub baynakum katibun bil adli." Winndoowo sey winnda hakkunde mooɗon. An woni jaɓoowo nyamaande, ko kuma no ɗe waɗoowo coggu salam. O bo, hanko on mari huunde sooroteende, ko kuma hanko on hokkete ceede. Sey on tefa tataɓo mooɗon. To on heɓi tataɓo mooɗon o wara, hanko on woni binndoowo. To hanko ɗo, hanko on winndata deydey ko woni hakkunde maɗon. Jawmiraawo sey wi, "Wal yaktub baynakum katibun bil adli." Kalimawol bil adli haɗɗo. Ayi, lafzol adli ɗo yaha dow adilaaku on, amma haɗɗo moodiɓɓe tafsiru wi, a'a, be goonga on. Ngam to en wi adilaaku on woni maana bil adli haɗɗo, ayi, adilaaku ka naane ma marɗo bawɗe huunde, waɗugo haqqe ha huunde. Aɗo mari huunde, a waawan a waɗa adilaaku, a waawan sone waɗugo adilaaku. Amma oɗo ɗo, o nastowo hakkunde mooɗon on. To ɗume on waɗi adlu ha maako, hanko, kanjum on woni goonga. Wal yaktubu baynakum katibun bil adli. Winndoowo winnda hakkunde mooɗon be goonga. Ko woni o winndata be goonga ɗo? Ko wurti haa kalimaaji mooɗon. Hakkunde ko on fotti haa dow muɗum. An sooroowo be an soodoowo, ko on potti ɗo, kanjum on winndoowo winndata. Wal yaktub baynakum katibun bil adli, wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Katibun winndoowo ɗo, wala ya'ba, to o sala, an yaktuba, no o winnda, kama allamahu Allah, bana no Allah anndiniri mo. To haɗɗo ɓe mbi jumla kaɗo ɗo, kanka ɗo ka wari, kanka bo woodi kiita ko ka waddi. To winndoowo ɗo, to ɓe ɗaɓɓiti o winnda to o sala. To sey ɓe mbi to o sala ɗo kam, dow ɗume? Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu ɗo. Dow ɗume? To ɓe ƴooni mo, taa o wara na? Kanjum on nufete na ko a'a, to ɓe wi mo o winnda, taa o winnda? To haɗɗo sey ɓe mbi to, no ɗum woni. Kala abdu waɗeteeɗum pat, haɓɓoode waɗeteende to nde coggu, ko nde nyamaande, Jawmiraawo nde umri ɓe winnda fuu, doole haa nde waɗete winndoowo wona. Winndoowo ɗo bo, to o yaaliri haa wakkere man, nden waɗooɓe abdu ɗo hamɓe ɓe waawataa ko winndugo, to o waajibi dow maako o winnda, Jawmiraawo umri mo taa o sala. To ɓe mbi'a mo waane winndu deydey pottal hakkunde amin ɗo, o sala. To haɗɗo sey woɓɓe feere wi, to ni hanko tan waawi binndi, to waajibi dow maako o winnda. Ɗum waajibi on. To o sali winndugo ni, o yeddi Allah. Amma to waawɓe binndi ɗon ɗuɗɓe, to haɗɗo waajibi maako man dow ɗume? Waajibu kifaaya on. To woodi mo waawata winndugo ni, winndi ni, to hanko ka jippini mo. Maana ɗum fardu kifaaya on. To woodi mo heɓi waɗugo ni, jippi haa dow luttuɓe fuu muɗum. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu. Hanko winndoowo ɗo, to o sala winndugo ba Allah anndiniri mo. Ayi binndol, en wi ngol cangol haa maɓɓe. Nden Allah anndini mo bo o waawi winndugo, ngam man to o sala winndugo ko Allah anndini mo haa pottal hakkunde yimɓe ɗiɗo ɗo. Falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaq. Jawmiraawo wi, falyaktub, o winnda. Taa o sala winndugo, ngam man o winnda. Amma ko o winndata, falyumlil alladhi alayhi alhaqqu. Allazi on mo alhaqqu haqqe woni dow muɗum ɗo, hanko on wolwanta mo, sey o winnda. Kalimol yumlil haɗɗo, ngol hoosama diga amalla, ngol masdar muɗum imlalu, ko kuma ngol hoosama diga amla, ngol masdar muɗum imla'u. Imlalu be imla'u fuu ɗum huunde woore. Amma haɗɗo Jawmiraawo wolwiri dow imlalu. Bana en tammi en tawan haa Suratul Furqani to, to Allah yerdi, haa Jawmiraawo wi'ata, "Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumle alayhi bukratan wa asila." Tumle dow ɗume? Dow imla'u. Haɗɗo sey annduɓe lunga ɓe mbi to, imlalu ɗum lunga Qurayshu be Bani Asadin on. Hamɓe a wolwa, a ɗo wolwa, goɗɗo ɗo winnda, kanjum imlalu ɗum wi'ata. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Falyumlil." Imla'u ɗum bo lunga Bani Tamimin on. Tamiminko'en, hamɓe on wolwirta dow imlalu. Kanjum waɗi Jawmiraawo sey wolwirta ka to, wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. To ɗo, falyumlil lazi alayhi alhaqqu. Moodiɓɓe sey wi mo haqqe woni dow muɗum, maana jaɓuɗo nyamaande. Nayi hanko on haqqe nyamaande woni dow maako, ko kuma a'a, mo coggu salam ɓe ngaɗi ɓe kokki mo ceede. Kare ɗo jooɗi ha maako, jotta kana yi, hanko on haqqe ɗo ha maako, kare waray, sey to sarti maaje waɗi warata, to hanko on waɗata imla'u, hanko on yeccata windowo ko windata, ko o yeccata mo bo, sey o yecca mo, min waane, min waɗi coggu nyamaande hakkunde am be waane, coggu kaza, fodde kaza, disde kaza. Windowo bo sey ɗo winda. Kanjum on falyumlil lazi alayhi alhaqqu. Haɗɗo, moodiɓɓe tafsiru arande en fuu, dow ɗo ɓe yehi. Amma moodiɓɓe tafsiru mutaakkirina, sey ɓe mbi kalimol imlalu be imlalu ɗo hosa maanaji tati. Hosan maana bindol, hosan maana riwaya. Goɗɗo ɗo wolwa, an bo a ɗo tonga wolde maako, maana a ɗo dursa nde, ha ngandi maɗa a ɗo dursa nde, ɗo wolwiri nde, irin riwayaji hadis e ko nandi be majum. Hosan bo dursugo, hifzu. Ngam to a laari ayare nde en woɗata Suratul Furqan ɗo ni, tumle alayhi. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, heefere on ɓe ɗo fela Qur'anu, ɓe mbi ɗum tale tale arande en on, e o waɗi ka windi windingo ɗum. Fa hiya tumle alayhi, maana ɗum ɗo waɗana mo imla'u bukratan wa asila. Fajiri be kikkiɗe. A yi windugo, hosan maana imla'u ko imlalu. Nonnon bo riwaya. Mi nani ma ala wolwi haala. Wane wolwi kaza, wolwi kaza. Min bo sey mi tongi haala man ha maako. Jotta bana riwayatul hadisi ɗo. Goɗɗo waran, o wiya mi wari fillugo hadisi wol kaza ha maɗa. Oɗo ɗo bo sey waɗa, o wiya to, nanu ha am, miɗo fillane. So o wiya haddasana fulanun, haddasana fulanun, haddasana fulanun. Oɗo bo ɗo tonga. Ɗo on ɓe mbiyata riwaya. A nana ko goɗɗo wi, nden a tongira nde, maana a maanda nde ba o wolwiri nde. Kanjum on riwaya, kalimol tumla hosan ɗum. Nonnon bo hifzu. Ɓe wiya amalla al mudarrisu ad-darsa lil hafizi. Mallumjo waɗani fukaraajo maako imla'u o dursi. Haɗɗo ɓe mbi imla'u, en ɗo andi wumɓe ɗon dursa Qur'anu. No ɓe dursata Qur'anu, ɓe wawata ko windugo. Ɓe yi'ata bindi man. Ɓe wi ɓe ɗo dursila imla'u. Mallumjo waran ɗo longina mo ayare, o ɗo jaɓa nde. Mallumjo ɗo longina mo ayare, o ɗo jaɓa nde. En ɗo andi ha nokkuje feere ɗum jangi, a tawa ha nokkuje man, to ni bumɗo ɗon nder maɓɓe, a tawan durso maako ɓuri saatugo. Woodi mo min mari ha nokkuje min jangi, ɗon goni tom. Goni en mawɓe mawɓe fu to o ɗo ha nokkure, ɓe hulan jangugo Qur'anu maako, o bumɗo bo, o yi'atako. Amma no o tongiri Qur'anu man, diga o ɓingel o ɗo jooɗi on, puccu on wari doggi fii mo ha tiinde, sey o wumi. Nden baaba maako sey hoosi mo, yaari mo ha nokkure jangirde, ɓe ɗo longina mo ayare, ayare, ha o dursi Qur'anu, o timmini ngal. O laati itqanu maagal, wala ko nandi mo. Warti goni en hulan jangugo ha kombi maako, ngam o majjatako ko harfure. To hanko ɗo no o jangiri imla'u, o longinama longingo. Kanjum ɓe mbi to Jawmiraawo maɓɓi gite ɗo, maɓɓitanan goɗɗo bo gite basira. En andi Abdullahi ibn Abbas, ha ragare maako ton, gite maako dilli. Ay, nde gite maako dilli, ha o yimi baytuji maako lolluɗe, "Yu'ayyiruni al-a'da'u wal aybu fihimu, wa laysa bi aybin an yuqalu dariru, iza absara al-mar'u al-muru'ata wal wafa, fa inna amal aynani laysa dariru, ra'aytu al-ama faqran wa zudran wa mansiban, wa inni ila tilka salati faqiru." Ay, o wi konne en maako ɗo jala mo, ɓe ɗon mbiya mo o warti bumɗo. Hanko bo ɗo laara hamɓe on woni wonɓe. O wi, "Iza absara al-mar'u al-muru'ata wal wafa." To ni goɗɗo o yi be basira neɗɗaku maako, o yi bo hebbingo alkawal, "Fa inna amal aynani laysa yadiru." Mbumdam gite ɗiɗi ɗo torratako. Sey o wi kay hanko ko o laari mbumdam ɗo, ɗum ndesaari on, nden ɗum caahu on, ɗum nangtaare on. Nden hanko bo ɗo mari bukata, maana o bukama kujeji tati ɗo. "Wa inni ila tilkal salasi faqiru." To goɗɗo bumɗo, hanko o ɗo jangira dow ɗume? Imla'u. Ɓe ɗo longina mo, hanko bo o ɗo dursa. To kanjum ha ayare ɗo, "Falyumlil alladhi alayhi alhaqqu" ɗo, yumlil, maana muɗum na wai a o ɗo yewta ba, maana majum tongan mawqif je ɓe ngoni man pat. Ɗume on tongata? Tongal windi ɗi ɓe windata, tongan kalimaji ɗi wurtata hunduko maɓɓe, tongan bo maandugo ko ɓe maandata deydey haadisa no addu maɓɓe ɗo yahi. Kanjum Jawmiraawo wi, "Falyumlil ladhi alayhi alhaq, walyattaqillaha rabba, wala yabkhas minhu shay'a." Walyattaqillaha, o hula Allah, rabbahu, joomiiko, wala yabkhas, to o usta, minhu, daga to haqqe ɗo, shay'an, ko ɗume. Walyattaqillaha rabbahu, haɗo ɓe mbi ɗum ɗo nufa waɗoowo imla'u man, rondoowo dongal, o ɗo ceedina windoowo, mi jaɓi ceede huunde kazaare haa waane, dow mi sodanan mo kaza, dow salamu yahugo sarti kaza. To haɗɗo ɗo o hula Allah, ngam bindol ngol ɗo dara darnde ceeda. Kanjum waɗi Jawmiraawo wi, "Falyattaqillaha rabbahu." O hula Allah jawmiiko. Wala yabkhas minhu shay'an. Bakhsu. Wala yabkhas, ta usta ɗo kalimol bakhsu. "Wa sharawhu bi samanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin." Ha Suratul Yusuf to. Bakhsu, ustugo on. Amma na way je naksu ba. Ustugo je ɗo saawi kuujeji tati. Ɗo saawi zamba ha nder, ɗo saawi mbustu ha nder, ɗo saawi nyukkingo haqiqa ha nder. To nyukkingo saawi kuujeji tati ɗo, ko gotel nder none tati ɗo, ɓe ɗon mbi'a ɗum bakhsu, ngam lesndanku ɗo ha totton, nyukkingo ɗo ha totton, rikici, kanjum on zamba ɗo ha totton. Kanjum Jawmiraawo wi, "Wala yabkhas minhu shay'an." Ayi, ha kalimawol goɗɗo wawan nyobba wolde, ko canja kalimawol gotol, sey laata ɗum torri tokketeeɗo nyamaande, ko kuma ɗum torri hokkoowo nyamaande. To kanjum waɗi hanko windoowo bo ha maako ɗum woni. Ngam to ɓe yehi ɓe potpottiri hakkunde maɓɓe ni, ɓe ngaɗi mukasama, a'a, nda ko en woldino, o wi nda ko en woldino, ɓe wi'an ɓe tefan bindol. To ɓe tefi bindol ɗo, nane ma Jawmiraawo wi, "Falyaktub bainakum katibun bil adli," ko be goonga. To ha o waɗi bakhsu ha totton ni, to sey a tawa o torri goɗɗo feere ha nder addu man. Kanjum on Jawmiraawo wi, "Falyattaqillaha wala yabkhas minhu shay'an." Ta o usta ko ɗume ha maajum. Jawmiraawo wi, "Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli." Nde tawe, fa in kana alladhi alayhi alhaqqu, to mo haqqe woni ha dow muɗum, nde tawe o laatake safihan, o johaajo, aw da'ifan, ko o tampuɗo, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma o waawata waɗugo imla'u hanko be hoore maako, falyumlil waliyuhu bil adli. Waloojo maako, maana hettinoowo sha'ani maako, windana mo be adilaaku. Ɗo jumla ɗo ka ɗo wi'a, foti waɗooɓe akdu, waɗooɓe haɓɓoode nder coggu salam, ko waɗooɓe akdu nyamaande wonde feere, mo haqqe man wonata dow muuɗum, laatata o waawataako waɗugo imla'u. Waɗiiɓe tafsir sey wi, to o dari o waawataako, ko tawe hanko ɗo o mukaajo on. Mukaajo bo kanko on ni mo waawataako wolde ko, ko kuma foti laata na o mukaajo ba, amma o paho on. Ko goɗɗo wolwata fu o nanataako. Foti bo o laata o bumɗo on. Kanjum on, fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla. An la yastati'u an yumilla, kanjum on sota maana ɗiɗo. Arande kam safihan, foti o laata o johaajo. Mo on woni johaajo? En fassiri ka diga rawani ha nokkuure, sayaqulu sufaha'u minan nasi. Johaajo nder himɓe. E wi johaare ɗo wurta noone ɗiɗi. Woodi johaare nde ɓe daydata goɗɗo be maare, ko ɓe danya mo ma o johaajo, hakkiilo maako cikiditaako. Sey a laata irin maɓɓe ɗon nder yimɓe, a tawa hanko o fotay o he'ana hoore maako, caani maako, ko ɗume maako, doole waliyu maako on hettinta caani man. Woɓɓe feere ɓe ɗo dayde be soynde hakkiilo, amma to ɓe yotti sinnu tamyizi, sey hakkiilo warana ɓe. Woɓɓe feere bo ɓe ɗo waɗa ngeendam maɓɓe pat haa ɓe timmina, ɓe sendirtaako be nanta johaaku man. Ɗum ɗo fe'a haa ɓe ngaɗa ngeendam maɓɓe banni ɓe timmina. Nden woodi johaaku bo ko fe'ata fe'ugo, maana ɗum ɗo fe'ana goɗɗo caka ngeendam maako. Ko nyawu warta heɓɓana mo irin ba ko fe'ata irin accident, ko ko nandi be maajum. Ɗum wara ɗum fe'ana goɗɗo caka ngeendam maako on. Ndaa ɗum ɗo, o jamono, o be hakkilo maako timmuɗo, amma o heɓi nyawu wari fe'ani mo, nyawu may bo ɗum fassirte ɗum dow ɗum johaaku. Maana famɗugo hakkilo. Fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan, ko kuma o tampuɗo on. Mo ɓe ngaɗanta agduɗo, ko yiɗuɗo waɗugo agduɗo, o tampuɗo. Da'ifan bo en fassiri haala man. Wa lahu zurriyatun du'afa'a. En wi mo on woni da'ifu haɗɗo, hanko on woni ɓingel pamarel. Ngel waawata ko he'ango hoore maagel ko ɗume, sey ko saaro'en maagel waɗani ngel, ko kuma waliyu'en maagel waɗani ngel. Maana ndaa ngel ɗum ɓingel walaa ko ngel waawata waɗango hoore maagel ko ɗume, sey ko ngel waɗana. Kangel on woni da'ifu haɗɗo. Aw la yastati'u an yumilla huwa bo, ɗon bo kanjum ɓe en limti tati ɗo. Ko o bumɗo, ko kuma o pahoojo, ko kuma o beebeejo. Nyawuji tati ɗo on Allah jarribiri mo. O waɗan abdu, o waawata ko waɗugo. To haa tindinooje joyi ɗo, ɓe wari ɓe yani haa dow goɗɗo, waɗoowo abdu nyamaande, ko kuma waɗoowo coggu, je cogguuji ɗi nyamaale. Kanjum on o waawata waɗugo imla'u, falyumlil waliyuhu bil adl. Waliyuhu, hettinoowo caani maako, kanko on, falyumlil, waɗana mo imla'u bil adli, hanko goo ma be goonga, be adilaku. Waliyul amri, en anndi ɗum al'aada Arabɓe on, kamɓe naane ma kala ko waɗete pat, a tawan ɓe ɗo waɗi awliya'ul umuri, lenyol ɗo mara waane on mawɗo haa lenyol man. A'ilatu ɗo mara waane on mawɗo haa a'ilatu man. Kabilatu ɗo mara waane on mawɗo haa kabilatu man. Fasilatu ɗo mara waane on mawɗo haa fasilatu maɓɓe. Fakhizu ɗo mara waane on hooreejo haa fakhizu maɓɓe. Kanjum wakkati Hawazinenko'en ɓe ngari haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, Annabiijo sey wi'ata mo, wi'ata ɓe, ɓe waɗa arifu'en maɓɓe wara ɓe mbolda. Na ɓe fuu warata ba, ɓe suɓta arduɓe maɓɓe wara ɓe mbolida. To ɗo amal ufuudi ɗum waɗi ko en mboli seɗɗa nder maajum keenya. To sey laati waliyul amri hanko on darata darnde caani waɗoowo imla'u. Haa wakkati ɓe ngatta imla'u ɗo, waliyul amri hanko on watta imla'u man. Jawmiraawo sey wi mo, "Falyumlil waliyuhu bil adli." Hanko waɗoowo imla'u go, nde ni o waɗanan ɓee ɗo marɓe laruuji joyi ɗo, ko ɗum bumɗo, ko ɗum beebeejo, ko ɗum muukaajo o waɗanta, ko kuma ɗum johaajo, ko ɗum ɓinngel, ngam man o waɗana mo imla'u be goonga, be adilaku. Maana taa o nufa ngiccu goɗɗum feere haa ko o watta ɗo, ko torrata gaɗanteeɗo ko kuma waɗoowo. Falyumlil waliyuhu bil adli. Ɗo jumla man ka wari ka ɗo holla en timmudugo bindol kam. Ayi bindol fuɗɗi, "Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahullah falyaktub walyumlil allazi alayhil haqqu fa in kana allazi alayhil haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla falyumlil waliyuhu bil adli." Haɗɗo bindol ka dari haɗɗo. Sey ɗume tokkata? Jawmiraawo wi, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Wastashhidu, shaydine, shahidayni, shaydu'en ɗiɗo, min rijalikum, ibgo e worɓe mooɗon. Shaydu, haɗɗo ɓe mbi, mo on woni shaydiijo, hanko on mo sifaaji ɗo hawti haa maako. Ayi, Jawmiraawo wi, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum," nder worɓe mooɗon. Wi'ugo rijalu wurtini ɓikkon haɗɗo. Nden wi'ugo rijalikum, lameeri laafaama haa maɓɓe, wurtini bo keefeero mo walaa nder diina haɗɗo. "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Shaydine shaydu'en ɗiɗo nder worɓe mooɗon. Shaydu'en ɗo sey ɓe laata ɗum worɓe on, maana ɓe julɓe, ɓe worɓe, ɓe mawɓe, ɓe adilinko'en bo. Ɓe laata ɓe ɗo hawti sifaaji ɗo nayi. Nden haɗɗo moodiɓɓe sey wi'ata aayaare ɗo wi'ugo, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum," riiwi shaydaaku haa ɓikkon, riiwi shaydaaku bo haa keefeero mo walaa nder diina Islaama. Woɓɓe feere wi, a'a, shaydaaku keefeero jaɓeteeɗum, amma haa wajhu gootum. En tammi en tawan aayaare man haa nanta ragare Suratul Arafi to, Suratul Ma'idati to. Woodi haa Jawmiraawo jaɓata wasiye keefeero, amma haa jahaangal tan. Keefeero wurtidi be julɗo jahaangal, nden Allah waɗani julɗo man mayde. O ɗo wondino bo be keefeero man. To wasiya ko keefeero ɗo warti wi, ndaa ko oɗo ɗo waɗi pat, wasiya man ɗum jaɓeteeɗo. Haɗɗo tan ɓe jaɓante keefeero wasiya maako, mo walaa nder diina. Ngam ɗume? Jawmiraawo wi, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Lameri kum hotanan onon. To ayi julɗo wondayi be keefeero, keefeero o na o jus'u haa nanta julɗo ba. Julɗo kam on woni jus'u maako, sey julɗo bandiiko. To kanjum jumhuru moodiɓɓe pat ɓe njahi dow ceedanku keefeero sahataako haɗɗo. Nden woɓɓe bo ɗo sembiɗina haala ɗo be hadiseji ɗiɗi. Hadisol ngol Buhari filli diga Abu Qilabata, be ɗo fu Buhari man filli ngol, be Salum nu Kas'amat al Ansari. Ɓe ɗiɗo fu ɓe fotti haa dow hadisewol, ɓe mbi, "Zahaba rijalun ila Khaybara fantasharu fa qutila wahidun minhum fa qalu, 'Man qutila hadha? Man qatala hadha?' Fa qala al-yahudu, 'La nadri.' Fa raja'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, 'Alakumul bayyinatu?' Fa qalu, 'Laysa ladana bayyina.' Fa qala, 'Falyahlif al-yahudu 50 hilfatan.' Fa qalu, 'La alayhim an yaqtulu kullu an-nasi fa yahlifu. La yubalu bi an yaqtulu 50 minna summa yahlifu.' Fa kariha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yasaba damahu hadaran fa waddahu min mali sadaqati." Buhari filli hadisewol ɗo, jaɓangol haa Abu Qilabata. Abu Qilabata hanko o wolwi ngol haa majalisa Umar ibn Abdul Aziz. Ɓe ɗo jooɗi nder majalisa maako, o wolwi hadisewol ɗo ngam dalila ceydaku banni. Nden nonnon Sahal ibn Kas'amat al Ansari, hanko ma o filli. Ɓe mbi worɓe woɓɓe feere wurti nder sahabu'en Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe yehi wuro Khaybara, ko nden bo wuro Khaybara ɗon haa nder Yahudu'en, haa juuɗe Yahudu'en. Sey ɓe mbari, ɓe sankiti nder wuro man. Nde ɓe ngari ɓe kawti, sey ɓe mbari gooto nder sahabu'en. Nde ɓe mbari gooto nder sahabu'en, sey ɓe mofti. Ɓe wari ɓe tawi Yahudu'en man, ɓe mbi, "Moy on mbari mo?" Yahudu'en ɓe pat ɓe yeddi, ɓe wi ɓe anndaa mo mbari mo. Sey ɓe laari mo, e on o haa fattude toy on o mbara, ɓe wi haa fattude kazaare. Kayre on, to sey ɓe tawi yimɓe kan, ɓe wi onon on mbari yimɓe man, ɓe ngeddi. Sey ɓe ngarti Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe mbi, "Min yaadi be waane bo o mbaraama." Annabiijo wi, "To, moy on ceeda mooɗon, bayyinatu, hujja mooɗon, dow waane en on mbari mo?" Ɓe mbi, "Min walaa bayyinatu, min walaa hujja, ngam min pat amin, min sankiti on, wakkati min kawtini, min ngi'ay mo, min wari min tefi mo, min tawi mo o mbaraaɗo nder pattule." Annabiijo wi, "To nden kam, sey en tefa Yahudu'en, ɓe huna kunayeeje 50 dow ɓe mbaray mo." Hamɓe sahabu'en lansarinko, sey wi Yahudu'en walaa ko yaali ɓe. Ɓe wi hamɓe kam ɓe walaa, ɓe maranno haaje maɓɓe mbara amin min pat, a waɗa ɓe, ɓe huna, ɓe hunanama ko kunayeeje ko, na damuwa maɓɓe ba. Ngam ɗume? Wa qalu laysa alayna fil ummiyina sabil. Ɓe wi'a hamɓe walaa ko woni hakkunde maɓɓe be nanta ummadunkeejo ɗo. To haɗɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi o yiɗaa iyam sahaaboojo man dirta meere, sey o yoɓi diya maako haa nder maalu sadaqati. Dow qatlun majhulun, mbaraango dullaango. Sey moodiɓɓe wi'ata, nde haa ɓe ɗaɓɓitay hunayeere shahiidu haɗɗo, ɓe ɗaɓɓitay hunayeere ahlul kitaabi haɗɗo. To kanjum on waɗi ahlul kitaabi dagay seedana julɗo ko haa ɗume, haa shani maako, sey haa jahaangal ɗo tan. Wastashhidu shahidayni min rijalikum. Haɗɗo ma, moodiɓɓe go sey ɓe lori, wastashhidu go ɗum wari dow siinga umroore on. Kadi waajibina, ɓeya to go ni, aɗa Ummu Abi Rabahin go, Nakha'iyu, be nanta Abdullahi ibn Umara, be Abu Sa'id al-Khudri, be Rabi'ata, be Dawud az-Zahiri, be Ishaq ibn Rahawayhi, ɓen ɗo ɓe pat ɓe fottini dow ɗume waajibi to ɗum ɗo waɗa akdu je nyamaande ko akdu je luumo, doole on ɗum waɗa shaidu. Mana dow shaidu waajibi on haɗɗo. Amma moodiɓɓe ɓe limtinana Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifata, Ahmad ibn Hanbali, kamɓe ɓe yahi dow, a'a, ɗum yiɗaama yiɗeeki on. Ɓe ɗo dow konngol maɓɓe banni, a, ɗum yiɗaama yiɗeego on. Wastashhidu shahidayni min rijalikum. Fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Fa in lam yakuna, Jawmiraawo wi to ɓe laataaki, rajulani, ɓe worɓe ɗiɗi, fa rajulun, nden ka gorko gooto, Wamra'atani, be nanta rewɓe ɗiɗi. An tadilla ihdahuma, no gooto maɓɓe yejjita, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, nden gooto sey siftirina gooto. To ɗo ayaare man haɗɗo haa haala shaydaaku, nde wari nde ɓeddi wangitigo. Sey nde wi'ata, to on heɓay worɓe ɗiɗi, cikuɓe sharɗi ɗo, nden ka waɗe gorko gooto. Gorko ka doole tawe, sey on ngaɗa rewɓe bo ɗiɗo. To haɗɗo ɓe mbi en waɗi shaydaaku rewɓe ɗiɗo darata darnde gorko gooto. Rewɓe sey to ɓe ciki ɗiɗo, nden ɓe dara darnde gorko gooto, kanjum on sey ɓe mbi'a, ayaare man arti wangitini. Du'ufu ɗo haa rewɓe, yejjutugo ɗo haa maɓɓe, lawlaw, nden be famɗugo mbeelu maɓɓe, kanjum waɗi Jawmiraawo sey waɗi rewɓe ɗiɗo, hamɓe on darata darnde gorko gooto. Nden Jawmiraawo sey waddi illa man bo o accay non non. O wi'ata, an tudilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. To oɗo ɗo yejjiti, oɗo ɗo bo siftirinan gooto. To gooto yejjiti, siftirinan gooto. Fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna. Amma bo laata gorko man ɗo, mimman tardawna, iggo o ɓen ɓe on yardata, mina shuhada'i, nder shaydu'en. Doole laata onon fuu mooɗon on ɗo yerdi, oɗo ɗo o laata o shaydujo on haa hakkunde mooɗon. To gooto yerdi, gooto yerday ni, ɗum jaɓaaka. Doole sey to on pat mooɗon no foti haɗɗo, sey ɓe mbi'a sey ayaare ɗo nde wara nde ɗo wangita, na kala julɗo fuu tagata o laata o shaydiijo ba. Ngam dalila ayaare ɗo wi, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna an tadilla ihdahuma fatuzakkira, mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra." Mimman tardawna min ash-shuhada'i. Asee shaydu'en may ma na ko moyjo ba. Sey gerdaaɗo nder maɓɓe. Ɗo, moodiɓɓe sey ɓe mbi'ata, ayaare ɗo, nde waddi ɗum waɗa akdu haa coggu, nden ɗum waɗa shaydujo bo gorko, worɓe ɗiɗo. To ɗum heɓay worɓe ɗiɗo bo, ɗum waɗa gorko gooto be nanta rewɓe ɗiɗo. Darooɓe darnde gorko gooto ɗo. Ngam ko watta ɓe waɗa rewɓe ɗiɗo bo, to gooto yejjiti, siftirinan gooto. Hikima waɗugo shaydu'en banni, laata bo sharɗi ɓe yerdaaɓe nder mooɗon. Hikima waɗugo shaydu'en banni, ngam laata akdu man to waɗaama timmi, habre wonataako ɓaawo man. Ndaa bindoowo, ndaa windanaaɗo, ndaa mo ɓe windi ngam muuɗum. Ayi ɓe tato kenan. Nden ndaa shaydu'en ɗiɗo. Haɗɗo moodiɓɓe sey wi'ata, dagi windoowo o laata o shaydiijo. Nder moodiɓɓe Abdullahi ibn Abbas o ɗon nder ɓe wolwi banni. Woɓɓe nder moodiɓɓe wi, a'a, shaydu'en sey ɓe wona feere, heɓa akdu man timma haa je nafaru. Nafaru bo kanjum woni yimɓe njeyo ko? To haa be debbo wurti yimɓe njeego, to rewɓe ɗiɗo. To akdu to waɗaama hakkunde yimɓe jeego ko yimɓe njeyo, walaa no habre waɗira ɓaawo maare. Maana walaa no takasumu waɗira ɓaawo maare. Doole akdu man laata ɗum timmudu, ɗum walaa luural ɓaawo maajum. Kanjum woni hikima Jawmiraawo waɗi yimɓe ɗuuɗa haa maajum banni ɗo. Kanjum waɗi nder dawlaaji julɓe, dawla Andalus, kamɓe sey ɓe waɗi gomnati, kala haa luuɓe pat, sey ɗo waɗa shaydu'en bo ɗon haa luuɓe man. Waɗa ndaa windooɓe ɗon, ndaa shaydu'en bo. To a waɗan coggu ma, ko a waɗan salamu maaɗa, sey a tefa shaydu'en wara laalira, ndaa ɓe ɗo ɗo ɓe winda, ɓe bo shayda. Gomnati ɗo sigani ɓe ratibu je waɗanta ɓe. Nden haa ɗo ɓe feere sey wi'ata, nde gomnati wala, shaydu doole waɗe haa kala akdu fuu, amma shaydu man on hokka ɓe ngeenaari hakkunde mooɗon ndi on fottata. Hanko shaydu, nde Jawmiraawo on umri mo, taa o sanna, taa o wi'a, "Mi wattaako shayda sey to on hokki yam kaza." Bana en yi'i ɗum waɗete jotta haa babe. To goɗɗo o sooran babal, sey to o wi'i sey to on hokkan mo kaza, o waɗana hoore maako ko o yiɗi. To kanjum ɗo ɗum haɗa ɗum haa shari'a. A'a, an a shaydujo on haa coggu. Ngam man Allah on bo umri ma a shayda. To nde Allah umri ma a shayda, nde gomnati hokkata ma albashi je shaydaaku, je a jooɗi kuugal ma shayda ɗo, dagi Ɓe a ceydanta hokka ma ngeenaari, amma ɗume dow pottal wala sannugo, dow iraada maɓɓe, na way a doolan ɓe ba. To kanjum waɗi en mbi'i gomna Dawda Andalus, be nanta Dawda Faɗi min ko en pat hamɓe ɓe ɗo ngaɗi ha luuɓe fuu. Hala ha luumo fuu woodi ceydu en ɗon ɓe ɓe yoɓata albashi ko ndey. Winndooɓe ɗon ngam laata sunna man ka laata ka ɗo yahi ba Jawmiraawo umriri ka. Wastajiru shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ilayhima fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Wala ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u. To wakkati timmi, doole sey janngo en timmitinta ayaare man. Nane ma en mbi ayaare man nde ɓuri juutugo ha nder Qur'anu fuu. En waawan en dara haɗo janngo, sey en ummira, wala ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u, wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi. Dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha wa ashhidu idha tabayatum wa la ya'ba katibun wa la shahid. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Sadaqallahu.